Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ikhwatal iman, uhayyikum bi tahiyyatil Islam, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanama, on jarnama, on tolnama ka radio City FM immorde Koloma. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Haray ko toli moɗon e oɗo radio, ko toli moɗon e wallitagol oɗo radio, ko toli moɗon e etagol adda publicité ji mon ɗin e oɗo radio, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray wano galorɗen noon, karama ko meɗen Oustaz Mouhamadoul Amine ɓe hewtiɗo, haray alhamdulillahi rabbil alamin, hiɓe waɗande en mawdu labaɗo fii ɓeɗo annabaɓe feƴƴuɓe, ɗum ko annabi Adam. Haray hiɗen andi, hiɗen hani famude fii ɓeɗo moƴƴa, ɓayrunde tawde ka hoore leydi ɗo, haray hiɗen andi ala hewɗo, ala wonɗo ɗo si wana hara ko e ɓeɗo woni ko o rewi. Haray hiɗen wiya ɓe ko saɗi maɓɓe, ko toli maɓɓe. Hiɗen weltano musidɓe men ɓen ka radio ɗo, haray hiɓe wallitade moƴƴa, gila e hoore ɓe maɓɓe ɓen, ha e kamɓe journaliste ɓe fewnditiɓe en ɗo, eɗen wondi e musidɗo men ɗo, ɗo falli fii wata piiji ɗin fallondir. Haray hiɗen weltaniɓe, eɗen du'aniɓe, eɗen jarniɓe fota. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Haray hande kadi ko juma, wata en yejjitu préparanagol oɗo juma e janngugol Suratul Kahfi e nde ɗo jumare. Haray hiɗo weltanaɗo jarna fota. Haray meɗen wiya on ko saɗi moɗon, ko toli moɗon. Tafaddal ya Oustaz. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum ila yawmiddin. Ayyuha al ikhwa, uhayyikum tahiyyatan islamiyatan, tahiyyatu ahlul janna, tahiyyatum yawma yalqawnahum salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Musidɓe julɓe, no Cheikh Mouhamadou Julde Bañam ɓe makiri noon, ko min ko Mouhamadoul Amine Ibnu Abdoul Aziz Ba, jibinaɗo Kaytun Taba, yaltuɗo Kulliyatu Da Usuluddin Al Jamiat Al Islamiyya Al Madinatu Munawwar, haray wonɗo Conakry ɗo e fewndo o wattu ɗo, jeeyaɗo imamu ɓen kañum e noddoɓe fi diina kan, haray e woni e ɗo fewndo ɗo. Haray e nde ñalande ɓurde moƴƴude ñalaɗen ɗum ko yawmul jum'a, no ɓe makiri noon e o radio barkinaɗo City FM 88.1. Haray inchallahu yewtere men nden hande bismillahi jalla no ɓe makiri noon ko fi tagu ngun, ko fi e baba Adam, baba men Adam. E ko ɗum woni yewtere nden. Musidɓe julɓe, e baba Adama, e fi baba Adama, jalla wa ala, e Allah lanɗo goto on yewti en ka deftere makko, wondema o yewtidi e malaika ɓen, o waɗoyay ka leydi ɗo Naam. lontotoɗo. Yani lontondiroɓe, lontotoɗo si o feƴƴi ɓeygure makko lonto, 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 lonto. Naam. Ko ɗum jalla wa ala o wi'i, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Naam. An yakhlu, o tagay min Adama wa dhurriyatahu, alladhina yukhlifuna ba'duhum ba'dan. Naam. Ɓen ɓe annduɗa ɓe lontondiray. Ɓeɗo nde o jilɗo feƴƴa, yani o jilɗo kañum kadi e hewta feƴƴa. Ngu jaman ɗo hewta, ngu jaman ɗo feƴƴa. Ko noon e jalla wa ala o wi, "Wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifa." Ko kanko woni waɗɗo on ka leydi ɗo lontondiroɓe. Naam. Si ɓeɗo no fewndi e ngal feƴƴa e maɓɓe, aroya e woɓɓe goo kadi. No woni. Malaika ɓe wi, "Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a." Naam. Fi on ɗum, sabu alimu anna dhalika ka'inun. Malaika ɓe no andi ɗum waɗay si tawi woni e ɓe waɗama ka leydi ɗo lontondiroɓe, ɓe waɗay sifa no jinnaji ɗin waɗirayno noon, sabu jinnaji ɗin hari ko wargo ngon Allah nelino malaika ɓe yo ar e sendindira ɗi, goɗɗi ɗin yehi ha ka binde bahar, sendi, Allah. sendi. A ko ɗum e o hadise mo Abdullah ibn Umar, o sifi o wi, "Kanatil jinnu qabla Adama bi alfay am, fa safaku dima." Masha Allah. O wi jinnaji ɗin hari e ɗi laatike no ko adi Adama. e duuɓi 1000. Hari hiɗi hibbindira ƴiiƴe ka leydi ɗo. Fa ba'atha Allahu ilayhim junudan. Allahu lanɗo gooto on neli e maɓɓe e konu malaa'ika, fa taradahum ila jazairil buhur. On tuma malaa'ika ɓen raɗi sendindiri ɓe haa ka sera bahar. Ko noon jalla wa ala wa allama Adama al asma'a kullaha, Seex. O anndini baaba Adama inɗe ɗen fop. E Imam Bukhari e Imam Muslim e laawol e Sa'id, on faami? E hadise Qatada mo ƴetti e Anas bun Malik. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, e yawmal qiyamati, julɓe ɓen fof mooɓondiroyay yawmal qiyama. Ɓe wi'a, darngal ngal, yahen ka baaba Adama, ɓay ko kanko Allah lanɗo gooto on atti tagude. Allah lanɗo gooto on tagri mo juuɗe makko ɗen, juuɗe mum ɗen. O sujjani, e malaa'ikaaɓe ɓen sujjani mo. Allah anndini mo inɗe ɗen fop. Ɗum ɗon ko teddungal moolanangal. Yahen, o torano en Allah fii yo ɗum ɗo iwan en. Ko waɗi noon Allah lanɗo gooto on tagri mo juuɗe mum. O wutti ruuhu makko e makko. Ko noon e malaa'ikaaɓe ɓen, o yamiri malaa'ikaaɓe yo ɓe sujjan mo. Ɓe wi'i, ɗii nooneeji nayi ɗo ko teddungal moolanangal. Khalquhu lahu biyadihil karima. Junngo makko teddungo ngon tagirgol baaba Adama. Wuttugol ruuhu on e makko. Yamirgol malaa'ikaaɓe ɓe sujjan mo. Anndingol mo inɗe ɗen fop. Moodi ɗii ɗo nayi ko teddungal moolanangal. Ko ɗum waɗi si Muusa, annabi Muusa kana yahtajju Adam. Ɓe wi'i wo ɓay ɓe mooɓondiri ka mala'il a'la. Muusa, annabi Muusa inni an Adama woni baaba tageefo ngo. Allahu lanɗo gooto on tagiriima junngo mum ngon. O wutti ruuhu makko on, o waɗi ruuhu makko on e ma. O sujjan ma malaa'ikaaɓe ɓen. O anndin ma inɗe ɗen fop. Ɗum ɗo e ko o yamiri malaa'ikaaɓe yo ɓe sujjane. Ɗum ɗo ko geɓal moolanangal e hoore ma. Ibliisa, e tawi hari Ibliisa ko baaba Adama tageteno fen ɗon, Ibliisa no welti. Fa kana hunaka lamma amara al malaikatu bis sujud. Kono ɓay malaa'ikaaɓe yamiraama sujjan mo, kanko kadi o yamiraama, imtana Iblis. Iblisu kañum jaɓaali sujjande baaba Adama. On faami? Ɓay sabuna ɓe wi'i Iblis kana ra'isul malaikati fi sama'i dunya. Kanko wonno hooreejo on e malaa'ikaaɓe ɓen ka asamaawu aduna. Wa kana ismuhu Azazil. Tawi on tuma ko Azazil o inneteno. Ko non o wiyeteno. Ko non o wiyeteno. Ɓay o salike, Jalla wa ala wi'i mo, "Ukhruj minha fa innaka rajim." Jooni yaltu ka aljanna ga. O woni e woɗɗintinaaɗo yurmeende Allah. On tuma o sowonsini Adama. O wi'i, "Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla." Mi tindine e ngal leggal ngal annduɗaa, si tawi a ñaami ngal a luttay ga e laamu ngu follotaako. On tuma baaba Adama, Allah lanɗo gooto waɗi, ɓay o waɗi ɗum, Allah lanɗo gooto on, o sowonsini ɓe, ɓe ñaami leggal ngal. Allah lanɗo gooto on itti neema ko ɓe wonno e mum e ɗen leɗɗe aljanna. E on neema, e jalbeendi fow, Allah lanɗo gooto on itti neema on e maɓɓe. Ɓay neema on, ɓay o itti cuɗaari ndin fow e mum. Ko ɗum waɗi si Jalla wa ala o wi'i, "Fa azallahuma shaytanu anha, fa akhrajahuma mimma kana fihi." Seytaane murtini ɓe, o yaltini ɓe ko ɓe wonno e mum ko. Imam Ahmad e hadiise Abu Hurayra, o wi'i, "Inna fil jannati shajaratun yasiru rakibu fi dhilliha 100 ami. La yaqta'uha shajaratul khuld." Ngal leggal inneteengal shajaratul khuld, wonngal ka aljanna. Waɗɗiiɗo yaara e maggal embere duuɓi 100, o waawataa taƴude ɗowdi ndi. Ngal no inne sajaratul khuld. Ko e ngal ɓe e ɗon no arani. Inna Adama, baaba Adama, kana rajulan tawilan. Tawi ko gorko juutuɗo, kathiru sha'ri ras. Tawi leeɓi hoore makko ɗi no ɗuuɗi. Himo juutiri ka annaha nakhla. Himo juutiri wa tamarohi. Ɓe inni juuteendi makko ndin ko 60 zira, sogono 60. Allahu akbar. He, no juutuno nani? No juuti. Falamma dhaqa shajara, ɓay o meeɗi ngal leggal, ngal Allah inni wota ɓe ɓatto, saqata anhu libasahu. On tuma, conci ɗin yani. On tuma, ɓe wi'i ko atti feeñude e makko on ko awratu. Atti feeñude. On faami? On tuma ɓe heli leggal ka aljanna ton, hiɓe bakude. Ɓe wi'i ngal leggal ko waraqatu tiin. Ko ngal innete ƴibbe. Ko ngal ɓe taƴuno. Ko ngal ɓe taƴuno wo ɓe bakke maɓɓe. Allah longini ɓe, ɓe maaki, qaala, kamɓe ɗiɗo no ɓe wi'i, "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." E Joomi, min tooñii hoore amen. Sa yaafanaaki men, min laatoto e hayruɓe perduɓe. Ɗum ɗo ko i'tiraf wa ruju. Yani, o jaɓi ko bonni kon, o ruttike e Allah. Allah lanɗo gooto on jaɓani ɓe. Jalla wa ala, on tuma o wi'i ɓe, jooni gasi. Ɓay o waɗi ɗum ɗo, ihbita minha jami'an. On fof imme ka aljanna ka. Ba'dukum li ba'din aduwan. Woɓɓe e mon e woɓɓe ayroye. Enen hiɗen reeni ɗum hannde. Leƴƴi ɗin no ayri. Buy no ayri. Faami? Ko ɗum si Ibnu Abbas, o wi'i wo, ka ɓe tippinoo ɗon, no luutondira. Jannguɓe ɓen no luutondira. Woɓɓe ɓe wi'i, ka o aditinoo tippaade ɗon, ko nokkuure no innee Dahana, bayna Makka wa Taif, hakkunde Makka e Taif. Ɗum ko Ibnu Abbas wi'i ɗum. Kono Alhasan, o wi'i, ko ahbata Adam bil Hind, wo ko Endo. Wa Hawwa bi Jidda. Neene men Hawwa kañum ko Jidda wo jippino. Iblisa kañum ko jippino ko Dastisan. Ɗum ko Basara, Iraq to. Wa ahbatal hayya, ɓe mboddi ndin tippi bi Asbahan. Mboddi ndin ko Asbahan tippi. Anndi ɓe tippoduno, kamɓe ɗon, baaba, neene Hawa e baaba Adam, e Iblisa, e mboddi ndin. On faami? Ɓe inni Ibnu Umar, Ibnu Umar wi'i, wo ko Safa e Marwa. Wa Adama, ahbata Adama bi Safa, wa Hawwa bil Marwa. On faami? Imam Ahmad. E ko ɗum si tawi woni Imam Ahmad o wi'i, "Inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha." Allahu lanɗo gooto on waɗi, o tagi baaba Adama e tamande nde o tami jami'il ard, jillindiri noone leydi ndi fow. Ko ɗon o mahi baaba Adama, o moƴƴini baaba Adama. Ko ɗum si waɗi no woodi daneeɓe, no woodi boɗeeɓe, no woodi ɓaleeɓe. No woodi newiiɓe, no woodi ɓe annduɗaa suniiɓe. No woodi ɓe annduɗaa ko soɓuɓe, no woodi newiiɓe. No woni. Ɗum ɗon fof no woodi. Fof no woodi, haa hannde no wooda. Haade hannde no wooda. Ko ɗum Ibnu Asakir o filli e hadiise Abu Hurayra. O wi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Inna Allaha khalaqa Adama min turabin, thumma ja'alahu tinan, thumma tarakahu hatta idha kana hama'an masnunan. Khalaqahu wa sawwarahu thumma tarakahu hatta idha kana salsalan kal fakhar." On faami? O wi Allah lanɗo gooto on tagi baaba Adama e mbullaari. On tuma, o waɗi mo loopal e ɓalewal. O mbaadini loopal ngal, o waɗi ngal e loopal yoorungal, señƴowal, ɓawlirngal wa fayande. Allahu akbar. Fa kana Iblis, ɓe wi Iblis yamurru bihi, tawi mo rewayno ɗon. Fa yaqulu, o wiya, "He, laqad khuliqta li amrin azimin." Ko huunde mawnde tagiraɗaa. Allahu akbar. Thumma nafakha Allahu fihi min ruhihi. On tuma Allah wutti ruhu mum on e baaba Adama. Fa kana awwalu ma jara fihi ruhu. Ɓe wi ko honɗum attino feeñude e ruhu on? Basarahu, ko gite ɗe. Wa khayashimahu. Kañum e khaysum makko, pinal ngal. On faami? Fa atisha. O iili. Falaqahu Allahu rahmata rabbihi. Allahu longini mo yurmende mum nden. Fa qala Allahu jalla wa ala wi, "Yarhamka rabbuka." Joomi ma yurme, joomi ma yurmetema. No jeeya e hadisa Abu Hurayra. Qala sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo maaki, "Lamma khalaqa Allahu Adama wa nafakha fihi ruhu, atisha." Ɓay Allah lanɗo gooto on tagi baaba Adama, o wutti ruhu on e baaba Adama, baaba Adama iili. Fa qala, "Alhamdulillah," o wi, "Alhamdulillah. Bi iznillah." Fa qala lahu rabbuhu, "Yarhamka rabbuka. Ya Adam, idhab ila ulaika al malaika." On tuma, Allah lanɗo gooto o yamiri baaba Adama, "Ya an Adama, yahu ka malaika ɓen. Ka ɓe mooɓi ɗon, ilal mala'i minhum julusun. Fa sallim alayhim." Yahu ɗon salminaaɓe, wiyaaɓe, "Assalamu alaykum." Fa qalu, "Wa alaykum salam wa rahmatullah." Summa raja ila rabbi, on tuma o arti ka jooma. Fa qala, "Hadhihi tahiyyatuka wa tahiyyatu nabiyyika baynahum." Ɗum ɗo ko hiwraango ma e hiwraango ngo annabaaɓe ɓen fow ɓaawo ma. Allahu akbar. Jaka ɗum neeɓi ko fuɗɗi. Ɗum neeɓi ko fuɗɗi. Ebba ɗum haanaka weltinde ɗon non. Subhanallah. Ɗum haanaka kadi remplacirede goɗɗum. Haanaka remplacirede goɗɗum. Ɗum haanaka weltindede koy. Awo, i, Cheikh. Allahu akbar. Ko ni woniri, Cheikh. Haray on weltanama, Cheikh, mi weltani kam fota min jarni o moƴƴa. Haray ɗum ɗo no holla e wondema ko qissa ben men Adama ni. Haray ɗum ɗo dey ɓayru pellet hiɗen fellitani hoore meɗen ko en tagaɓe. Haray en iway ka hoore leydi ɗo, yahen kadi ka aljanna. Haray noon ɓee ɗo wi'ama wa allama Adama al asma'a kullaha. Haray enen kadi ko honɗum woni ko wi'eten e ngol ɗo janngugol ka ɗo diina. Hannde ɗum no welsinda, no weddita, jama on alaa e janngude. Wano fayɓe ɓen ɓe innay tun fayɓe yo yahu jannga, janngoye ko onon fewndani men, en fewndanaaki men tawo. Ɓe yejjita wondema sahaaba ɓen ko 40 fuɗɗorno, woɓɓe ko 50. Haray jama on yo watta yila jannga, ɓay tun wona nawyantaake. Haray jama on yo watta yila jannga. Ko ben men Adama wi'a wa allama Adama al asma'a kullaha. Ndaare hannde no jama on weltindori e gannde. Ustaza, hara on watta yila yi'o yimɓe no salligooɓe 10 ma ɓe 20. Ndaaron no ɓe salligorta non, on taway ko ɗiɗo ma tato hawrondiri e bindi no salligorta. Allahu akbar. Annda lanndata ko gollata. Aga annda, on anndi si on tigi janngaali huunde nden, o wawata nde faamude. Wawata faamude. Ndaare ɗi numéro ji téléphone meɗen en jannguɗi haa faamuɗen, hunjiɗen, ɗi waɗi si ɗi nafude. Mo yiɗa o no jogii ɗi jooni. Ka. Fop no faala anndu. Kono no woodi yawitiiɗo numéro on ton, o inna oɗa yo ittu mo ɓay mo fanɗi. Ala. O, 0 no ton wonde, 1 no ton, 2 no ton, no jilli. Kono no acca ka woni ɗon ka. Awa accen janngen diina kan faamen gollitiren. No tawa e ko naftorten e oɗo darsu. Jama on wakkiloya ka duɗe jannga. Yo ndaar no janngira. Weltindagol ngol tun nafata, jooɗagol ni ngol tun nafata. He, 24 heures wata feƴƴu hara on tigi ɓeydaaki e diina. Subhanallah. Na ɗum haray ko perdi. Haray ko perdi. Jaaraama. Ko ɗum ɗon wasiɗen seeɗa. Mi weltani ko yo Allah subhanahu wa taala weltano. Cheikh Madi Julde. Naam. Imam Ahmad filli e laawol Imam Waki. Naam. An Abi Ya'la. Naam. O wi'i e hadise Amas, an Abi Salih, an Abi Hurayra. Naam. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha qara'a ibnu Adama as-sajada, suratu sajada, fa sajada i'tazala ash-shaytan yabki, yaqulu, ya waylahu, amara ibnu Adama bis-sujudi, fa sajada, falahul janna. Allahu akbar. Wa umirtu bis-sujudi fa asaytu faliya an-nar. Rawahu Muslim. Wo si baba Adama, si bani Adama janngi Qur'an, janngi suratu sajada, wo e seytaane, innay e seytaane wullay kisan. Allahu akbar. Bani Adama no janngiri suratu sajada, seytaane wullay inna e lette an ɗen. E mi yamirano yo mi sujjan baaba Adama. Mi sali sujjude. Allahu akbar. Malaa'ika ɓen sujji, ɓe heɓi aljanna. Min mi yamira mi sujju, mi sali. Min kadi ko yiite woodanimmi. O wulla. No hulɓini honno? No hulɓini. Yo Allah dandu en ngeeɗo yiite. Allah dandu en ngeeɗo yiite. Yo Allah dandu en kadi gollugol kala golle wonayɗe sabu naato en ngeeto yiite. Allahu akbar. Yo Allah noona en gollen kala golle wonayɗe sabu naato en aljanna. Amin, Cheikh. Haray ko en wakkilo. Naam. No tawa noon ko wallitoto e ɗum janngugol ka ɗo diina. Janngugol diina faama. Haray ko ɗum wallata on tigi dey. Ko ɗum, Cheikh. Yelagol ngol tun nafata. Nafata. Ni on tun nafata. Jooɗagol welsindo nafata. Naam. An 24 heures sur 24, alaa ka fiinoyoɗaa, alaa ka janngaa, alaa ka ndartaa, alaa ka rewtoɗaa. Siɗa kontude perduɓe ɓe, wi'i ko a go'o. Wi'i ko a go'o. Pellet. Na ɗum aɗa perdi de. Wallahi. Aɗa perdi de. Al ilmu khayru ma tasa ilay. Allahu. Kala ko neɗɗo yeƴƴoto ko fof ko ganndal ngal ɓuri. Allahu. Ko ɗum ɗon ma a ɗaɓɓi jawdi ɗaɓɓor ganndal. Pellet ɗum. Ɗum ɗon ko foti ko debbo, foti ko gorko. A alaa ella ɗum. A alaa innugol ɗum ɗon sarti. Fes. Duɗe ɗen fuɗɗitaama goy, yo jama on yahu tawe. Alhamdulillah. Yo ɓe fuɗɗito dey. Alhamdulillah. Yo ɓe fuɗɗito. Alhamdulillah. Haray on weltanaama, Oustaz. Naam. Yo Allah on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin. Cheikh, naam. Hadise mo Abu Hurayra filli. O wi, "Inna Allaha khalaqa Adama wa tuluhu 60 zira'a." Machallah. Allah tagi baaba Adama. Junndi makko ni ko sogone 60. Ahsanul khaliqin. Falam yazalil khalq, naam, yanqusu hatta al-ana. Allahu akbar. Kila ɗon, tagu ngun uytoto haa jooni. Allahu akbar. Nganndi, moodi ɗum ɗon sa, ɗum ɗon hannde, e enen, sa eɓɓi hoore ma mijitike ɗon, fayda si tawi a jogaaki liman kara ŋoolorta. No woniri, no woniri. Sogono 60. Allahu akbar. Ko ni woni fii baaba Adama. No ɗuytaade. Jooni noon, iɗen hikkude ɗon e ngaynaali goy fii Adama no yeeso. On jaaraama. Jooni qissa ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo, eyo, Qaabila e Haabila. On jaaraama. Qaabila e Haabila, ɓen ko ɓiɓɓe baaba Adama. Naam. On faami? Ko ɗum si tawi Jalla wa Ala wi ka Qur'aana, "Watlu alayhim naba ibnay Adama, naam, bil haqqi iz qarraba qurbanan, naam, fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al akhar. Naam. Qala la aqtulannaka. Qala innama yataqabbalu llah min al muttaqin." Allah. Suratul Maida. Allahu akbar. Ɓiɓɓe baaba Adama ɓe ɗiɗo, Qaabila e Haabila. Naam. Ko Qaabila woni ɓiɗɗo makko mawɗo. Ɓen ɗon ɗiɗo, Allah lanɗo gooto no inni wo en janngu fii maɓɓe e faamen. Nde ɓe yeddondirno fii resugol, tawi on anndi ko ciwti, ciwti, naam, baaba Adama e neene Hawa ko ciwti, ciwti ɓe heɓirayno. Naam, tawi on tuma ko noon gasirta. Tawi ko noon gasirta. O ɗo siwta oya on, ƴetta oya. Oya. Siwta oya ga on, kañum kadi ƴetta oya. Aroy noon haa ɓe inni. Naam. E on tuma, e mo Qaabila on, Haabila inni resay ciwto Haabila on. Allahu akbar. E o mo Qaabila e Haabila. Haabila inni resay ciwto Qaabila on. Allahu akbar. Qaabila on inni ciwto Haabila on labaaka, kanko o faalaaka mo. O wii ɗum ɗon on tuma. O sonna. Baaba Adama. On tuma wii jooni, waɗee sadaka. Naam. Tawi oya ko njulaajo. Naam. Haabila, kañum ko njulaajo dammi, mo jogii dammi bus. Machallah. Qaabila, ko remoowo, mo jogii ngesa. Naam. Mo jogii, o remay, mo jogii ngesa bus. Ɗon holli hari ɓiɓɓe buy heɓi kay. Awa, jooni noon. Wonaa ɓee ɗoo tun woni fuɗɗoraaɓe. Wonaa ɓee ɗoo. Naam. Naam. Ɓee ɗoo no jogii miñiraaɓe buy. Njaaraama. On faami? Njaaraama. Jooni noon, baaba Adama yamiri ɓe yo ɓe waɗu on sadaka. Ɓe wi'i anna Adama kana yuzawwij, tawi o resinay gorko reedu oya, kañum e oya. On faami? No woni. Allahu lanɗo gooto on waɗi, ɓay o inni yo ɓe waɗu sadaka on. Kanko o immi ɗon, o ari Makka, kañum baaba Adama. Naam. On faami? Zahaba Adama li yahujja ila Makka. Makka, hajjugol Makka ko gila lawgol. Allahu akbar. Gila fewndo ben men Adama. Gila fewndo ben men Adama. Har no hajjeede Makka. Hari no hajjeede. Baaba Adama ari hajjugol Makka. Machallah. O halfini ɓiɓɓe makko ɓen. O inni o halfini ɓe asama on e leydi ndin e pelle ɗen. Ɓe sali. Ɓe inni ɓe waawataa reenude ɓe. On tuma baaba Adama inni ɓe, ɓiɓɓe mum ɓen, haanete ɓe sonkata ma ɓe ɗumano yo ɓe waɗu sadaka. Naam. On tuma, Haabila waɗi ngaari baali. Naam. Qaabila kañum kadi ƴetti moƴƴini cobbal e ka ngesa ka o remi ɗon. Ɓe addi. Jooni noon kala mo ɗuma on, mo sadaka mum on ƴetta. Naam. Awa haray ko on ɗon dey. Si tawii woni ko yiite sunni ɗuma ma ɗuma, kala no woniri, si tawii tun woni ƴettaama, haray ko on ɗon resata. Oya, haray ko on jogii goonga. Naam. Ɓe wi'i, wa qarraba Haabila, Haabila ɓanni, oya kañum kadi ɓanni. On faami? On tuma yiite ngen Fa nazalat naaru. Yiite tippi, fa akalat qurbana Habila. Ƴetti ko Habila wanno ko. Wa tarakat qurbana Qabila ko. Qabila ɓattorno sadaka ko. E acci ɗon ɗum ɗon. Cobbal ngal acci ɗon. Fa gadiba. Qabila seytini. O wi, "La aqtulannaka." Mi warete. Hatta la tankiha ukhti. Hara a resata bandanga. On tuma Habila wi mo, "Innama yataqabbalu Llahu minal muttaqin." Ko Allah jaɓanta ko hulɓe Allah ɓen. Ko ɗum si Abu Ja'far al-Baqir, o wi anna Adama kana mubashiran li taqarrubihima al-qurban wa taqabbal min Habila duna Qabila. On faami? Allah lanɗo gooto waɗi, Habila jaɓana, Qabila jaɓanaka. On faami? On tuma Qabila wi, o wi baaba makko Adama. O wi, ɗum ɗo, an ko a du'ani oya, ko ɗum waɗi si tawi on ɗon jaɓana mi jaɓanaka. O wi ɗum, on tuma o feli ben maɓɓe. O feli ben makko. On tuma fa qatalahu, o wari Habila. Allahu akbar. Wa qila, wi'a o warini mo bi sakhra, woɓɓe inni wo ko hayre. Ramaha ala ra'si, o bugi ka hoore makko, kaaƴi o acciti hoore makko. Wa huwa na'imu, o tawi mo ɗaani. Fa sadakhat, on tuma o fusi hoore nde. Ɓe wi, wa qila khannaqahu, woɓɓe inni o ɗeɗɗu mo. Khanqan shadidan, ɗeɗɗande sattunde. Ɗeɗɗande tiiɗunde. Woɓɓe inni, o waɗu mo wano bono nangirte. Joge haa maaya, ɗeɗɗe haa maaya. Ko ɗum si tawi ɓe wi, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, si julɓe fot ƴettindira ni kaafaaji, warɗo on wo, waraɗo on wo, ɓe naata yiite. Allahu akbar. Si julɓe ƴettindira ni kaafaaji warindirgol, warɗo e waraɗo fof ko yiite. Subhanallah. E Allah faaboy, Seex. Amin. On faami? Ko ɗum Nulaaɗo maaki. Ɓe wi, e ko onno noon, ya Rasulallah, oya wara. Nulaaɗo maaki, oya kadi hari no faalano warde oya. Alqatil, oya kadi hari mo annino o waray oya si oya wari mo. Naam. Ko ɗum waɗi si ɓe fof ɓe heɓi ni. On faami? Naam. Ko, awa, ko ni e woniri fii telen maɓɓe. On faami? Naam. Ɓe wi almakanu alladhi qutila. Wo nokku ka ɓe warindirno ɗon. Ka Qaabila warno ɗimmo makko on ɗon. Wo ko Jabalu Qasiyun. Simalu Dimask, nano Siri. Ok. E no inne Qasiyun. Ngon fello. Wo koye ngon fello o wanno, o magarat, o tawi, yuqalu laha magaratu dam. Ɗon jooni, ɓe jammi ɗon magaratu dam. Nokku ka ƴiiƴam hibbete. Ɗum no Siri to Dimask. Kawesaji no e ɗen leyɗe. Fa ba'atha Allahu. Leyɗe neeɓuɗe. Allah o lanɗo gooto neli colli. Colli ɗin ɗiɗi, haɓi ɗon nduya wari nduya. Allah o lanɗo gooto waɗi ɓay nduya wari nduya. Ndu asi, ndu iri nduya ka leydi. On tuma ɓay o yii ɗum ɗon, kanko kadi on tuma o ninsiti ko o wari oya, o wi, "Ya waylata, e lette an, ajastu an akuna mislu hadha al-ghurab." Allahu akbar. Inni, min kadi naari mi ronkino mi waɗirta wano ndu sondu warri ni. Tawi jooni o hollama no sawata akhi, o hollama. Ko ɗon ɓe wi qabru, surrugol ko ɗon fuɗɗi. Allahu akbar. Ko ɗon surrugol fuɗɗi, Seex. Allahu akbar. On tuma o surri mo. Allahu akbar. Wano sondu ndu surriri mo. Allahu akbar. On faami? Baaba Adama suni sunande sattunde. Machallah. On tuma. Wo on tuma, o suni sunande sattunde. Leydi ndin sansi. On faami? O wi kanko baaba Adama, "Taghayyaratil biladu wa man alayha." Machallah. Fa wajjaha al ardu mughayyirun qabihun. Leydi ndin no sansi sansango bonɗo, yooɗo. Taghayyara kullu dhi lawnin wa ta'min. Wa qalla bishashal wajhil malihi. Faami? No woni. Ko ni on tuma leydi ndi woni no sansi. Ɓe inni wo saa'i on fof sansi nde ñande. Faami? Ɓe wi'i alaa e junuubu. Naam. Mo warɗo goɗɗo, o heɓata. Si wonaa Qaabila heɓay geɓal mum. Allahu akbar. Ɓayru ko kanko fuɗɗi ɗum. Ɓay ko kanko fuɗɗi ɗum. Naam, kanko waɗi ɗum. Ɓay ko kanko waɗi. Ɗum no hulɓini honno. Waɗugol ko moƴƴi no moƴƴi. Haray Ustaaz, on jaaraama, men weltanike on, men jarni on fota, yo Allahu subhanahu wa taala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Naam. Ɗum ɗo holli en dey, haray jama on ko yo reeno rento e ngol ɗo honno waɗugol ɗiɗo bakkatuuji e waɗugol ɗiɗo ellaaji. Ben men Adama yaltiniraama ka aljanna sabu bakkatu gooto. Sabu bakkatu gooto. Allahu akbar. Est-ce que hiɗen anndi ko bakkatuuji jelu waɗi ɗen? Allahu akbar. Est-ce que hiɗen anndi si ɗi yaafaama? Est-ce que hiɗen anndi si ɗi ɗo yaafaama? Allahu akbar. En annda. En annda, Ustaz. En annda kadi ko jelu waɗɗen. En annda. En annda kadi nde maayeten. Allahu akbar. En annda kadi ko njelo ɓe annduɗen feƴƴinɓe. Allahu akbar. Hein? Allahu akbar. Haray ko torondirɗen, jeejindirɗen. Kala ko tawɗen ɗum ɗo ko bakkatu, ko yen terto few. Allahu. Wano tertorɗen non ko naɓata en siirete. Allahu akbar. Ebbande ɗum no terta, hay gooto alaa e fijirde ɗum ka. Hay gooto fijirta ɗum. Hein? Non. Mo tertike non ko naɓata mo siirete kon, o waɗi ko naɓata mo jahannama kon, haray haqqille ɗen gollaali. Haray gollaali. Haray haqqille gollaali dey. Haray gollaali, Seex. Haray gollaali few. Allahu. Ndaare bakkatu ko fuɗɗorano haa hannde ɗum no continue. Haa hannde no continue. Haray tigi tigi on, men weltanike on, men jarni on. Naam. Yo Allah subhanahu wa taala yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Amiin, yaa Rabbi. Haray musiɓɓe ɓen kadi no weltani on. Naam, Ustaz. Ɓe maaki. Naam. Neene Hawa. Neene Hawa, o jibinani baaba Adama. Naam. 40 waladan fi 20 batnan. Allahu akbar. 40 e nder e deedi 20. Allahu akbar. E ka ɗum ɓe jibinno ɓuyi. Ayi, ko ɗum ɓe wi. On faami? Allahu akbar. Woɓɓe ɓen no wi no ɓuri, woɓɓe ɓen no wi ko 120 batnan. Woy. Ko reedu 120. Fi kulli wahidin, gooto be zakarun wa unsa. Masha Allah. Zakran wa unsa. Faami? Masha Allah. Mo be gorko e debbo. Ahsanul khaliqin. Awwaluhum, arano on ko Qaabila. Wa ukhtahu, e bandan makko Qalima. Bandan Qaabila, o mo oya faalano jombude, ko Qalima. Masha Allah. Wa akhiruhum, ko mbo woni sakkitoode ɓiɓɓe neene Hawa ɓe, baaba Adam, ko Abdul Mughith. Masha Allah. E bandan makko Ummul Mughith. Masha Allah. Ko ɓe ɗon sakkito. Abdul Mughith wa Ummul Mughith. Wa Ummul Mughith. Shukran ya Ustaz, jazakumullahu khairan. Amin. Haray wiyeteeɓe Ummu ɓe nde, yo ɓe anndu tokara maɓɓe neeɓi ko fuɗɗi. Allahu akbar. Wiyeteeɓe Abdullahi ɓe men. Naam. Naam. Allahu akbar. Ɓen on tuma intashara nnasu ba'da dhalika. Masha Allah. Wa kathiru, yimɓe ɓen saakiti, ɓe ɗuuɗi. On tuma, ɓe fonti ka hoore leydi, wa namu, yimɓe ɓen ɓeydi ka leydi moƴƴa. Masha Allah. Ko ɗum si Jalla wa Ala o wi, Naam. "Ya ayyuhan nasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wa khalaqa minha zawjaha, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa." Faami? Wallahi. Kono yimɓe, hule Allah joomi mooɗon. On taguɗo on e wonki wooti. O saakiti e makki, naam, worɓe ɗuuɗuɓe e rewɓe ɗuuɗuɓe. Pellet. On faami? Taariha on wi'i, ɓe inni baaba Adama, lam yamut hatta ra'a min dhurriyyatihi, min awladihi wa awladi awladihi, 400,000 nisma. Allahu akbar. 400. On faami? Ɓe wi'i 400 haa o yi'i ɓiɓɓe makko. Ɓe inni, wallahu alam, ko Allah anndi. Machallah. Ɓe inni kadi Ibnu Hibban o wi'i, Naam. e hadis Abu Dhar. Naam. Wa qultu ya Rasulallah, Naam. kamil anbiya? Annabaaɓe ɓen ko njelo? Qala, Nulaaɗo maaki, Naam. 124,000. Machallah. 124,000. Naam. Qultu, wi'umi, ya Rasulallah, Naam. e kamir rusulu minhum? On anndi annabaaɓe wonaa annabi be woni nulaaɗo. No woni, wonaa nulaaɗo. Serti. On faami? Kala nulaaɗo non ko annabi. No woni. On tuma o wi nulaaɓe ɓen kadi ko ɓe njelo? Nulaaɗo maaki, 323. Allahu. Ko 323. Naam. Awwaluhum Adama. Naam. Aran maɓɓe ko Adama. Allahu. Sakkitoode ko Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Machallah. Inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi. Naam. E mbaadi mum ndin Allah wala ko goto tagi bani Adama. Naam. Ɗo ko geɓal molana. Amma feƴƴingol ngol. Feƴƴingol baaba Adama. Naam. Ɓe wi, ɓay ɓadike feƴƴingol makko. Naam. O wasi ɓiɗɗo makko on Siitha. Machallah. Ko wiyete Siitha, ko hibatullah, dokkal Allah. Annabi Adama inni mo Siisa. On faami? On tuma, ɓe wi, ɓay mayde nden hewti, Naam. o yamiri Siisa. On faami? E fii dewe, rewgol Allah. On faami? O anndini mo wondema tuufaanu on aroyay leydi ndin. Ii, o anndini mo. Allahu akbar. Wondema leydi ndin fof wumboyay ndiyan aroyay. Allahu akbar. Ɓe wi'i, ko ɗum waɗi ɓe, geyngol baaba Aadama ngol fof ko no ari haa hatti Siisa. Siisa. Naam. On faami? Annabi Nuuhu en fof, gelle ñom mum ko ɗon yalti. On faami? Naam. Ɓe fof ko ɗon ɓe yalti. O yamiri mo fii dewal Allah. Ɓe wi'i, baaba Aadama feƴƴini e yawmul juma, e ñalaande. Machallah. Wano wonirɗen ni hannde ko juma. Wano wonirɗen ni hannde. Malaa'ikaaɓe ɓen, ɓe ardi e conci aljanna ɗin, e urnateeri ndin, Machallah. e kasange aljanna on. Machallah. On faami? Ɓe watti mo. Nden ñande kasafati shams. Machallah. Wal qamar sab'ata ayyamin bi layalihinna. Balɗe jeeɗiɗi, lewru ndun e naange ngen fof weñuno. Way. On tuma, ɓay Hawwa, neene Hawwa. Naam. Anndi fala, anndi feere o alaa, e moodi mum aranaama. Fa qabaduhu, on tuma malaa'ikaaɓe ɓen, ɓe henndi mo ɓay o feƴƴini, Naam. ɓe looti mo, wa kafanu, ɓe waɗi mo kafanne o, kasange on, wa hanatuhu, wa hafaru lahu, wa lahaduhu, ɓe waɗani mo laadi, Machallah. ɓe surri mo. Naam. Adkhalu qabrahu, fa wada'u fi qabrihi, ɓe waɗi mo ka qabru makko. Naam. Ɓe ombiti. On faami? Naam. Wa qala ya bani Adama hadhihi sunnatukum, ɓe wi ɗum ɗo ko sunna mo. Naam. On faami? Naam. Ko ni wonirno fewndo. On jaarama, Ustaz, haray en anndi ɗo kadi, honno ko kañum annabi Adam adino feƴƴinde nene men Hawwa. Naam. On tuma? Naam. Ɓe wi noon, ko luutondira ko on to surra. Naam. Ko ɓuri lollude kon, ko jabalu alladhi ahbata minhu fil Hind. Ko debbo, ko fello ngo o attino tippaade mum on Endo. Naam. Wa qila jabalu Abu Qays bi Makka. Ɓe wi ko ngo fello ngo wino ɗen hakkunde Makka e Abu Qays, jabalu Abu Qays. Naam. Ɓe wi ko ɗon. Ɗum ɗo fof ko maandeeji woni ɗum. Naam, naam. Ɓe wi Nuhu alayhi salam. Naam. Ɓay fewndo tuufaano on ari, ko annabi Nuhu o ƴetti mo. Kanko e Hawwa, o waɗi ɓe taabut, o addi ɓe Baytul Muqaddas. Naam, naam, naam. Kanko ƴettunoo ɓe, addi ɓe Baytul Muqaddas, si tawi tuufaano on ari. Ƴetti homɓe? Ƴetti neene Hawa e baaba Adama fof. Ɗum ɗo ma honno hara ko Itti ɓe ka nokkeeli ka inna ɗon, ka ɓe surranoo ɗon? In ka ɓe surranoo ɗon. Naam, naam, naam. Wo ko annabi Nuhu ƴetti, ɓe addi Baytul Muqaddas. Naam. On faami? Ko ɗum ɓe wi. On tuma, o ɗumanni ɓe e sahra Baytul Muqaddas, ka hayre Baytul Muqaddas. On tuma, ɓaayi baaba Adama feƴƴini, Naam. ɓaawo ɗum kañum kadi, wo hitaande woni hakkunde makko e neene Hawwa. Machallah. On tuma neene Hawwa kañum kadi feƴƴini. E ko ni woniri fii neene Hawwa. Ɓe wi, Machallah. ko 39 sana. Machallah. Ha? Wa 43 sana. Naam. Muddatu muqamati fil janna. Allahu. Qabla al Allahu. ibtida. O wi, e baaba Adama, o wuruno 39. Naam. An faami? Sana. Ɓaawo tippinaama. Naam. 39 sana. 39. Naam. Ɓaawo tippike ley, ɓaawo ari o wuuri to, e 43, 34, e o wonno ka aljanna. Ok, ɓe waɗno toon duuɓi 34 taw. Ɓe waɗno toon 34 taw. Si ɓe jippi noon ka hoore leydi ga, ɓe waɗi ga duuɓi? Ɓe waɗi ɗon 39. 39. Naam. E ko ni woniri. Falamma mata Adam, ɓay baaba Adama feƴƴini. Allah lanɗo gooto waɗi, ɓiɗɗo makko on Siisa lontino. Naam. On faami? E ko ni woniri. Allah lanɗo gooto on waɗi. E ɓe olo, ko ni woniri fii makko. On jaaraama. On tuma, ɓay baaba Adama feƴƴini. Naam. Allah lanɗo gooto on waɗi. Ko noon woniri Siisa kañum kadi. Ɓay iwi e Siisa, aroyi haa e ɓiɗɗo maɓɓe on inneteeɗo Hanuh. Hanuh lontoyi. Naam. Ko on woni annabi Idrisa. Ko on innetee Hanuh. Ok, naam. On ɗon, an, Allah lanɗo gooto waɗi on ɗon kañum kadi. On jaaraama, Ustaz, haray fii ɓe. On ɓeydanii men moƴƴa, on faamini men fota, inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray meɗen jonde on numéro ji ɗin, hara waaway noddude, haray ko 622 83 46 46. Ko ɗo woni ko noddoton humpondiren. Haray en weltanike karamoko meɗen Oustaz Mouhamadou Lamine Kay Tunteba. Haray ɓe waɗani en ɗo ko kelɗi. Hiɗon geli ɓeɗo ko karamokoɓe meɗen duuɓi hewɗiɓe janngude Arabie Saoudite, ɓe sentike ɗo kadi. Ka ɓe sentino kadi ko ɗum ɗo woni ko ɓe kippani en woɓɓe senike ɗe wernude ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ɓeɗo ɓe senike kono ɓe sentike. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, ko alhamdulillah, meɗen e jam. Ko homɓe wonɓe honto? Ko Ba Mamadou Ka Pororay. Naam, ko Salminaama, on weltanaama fota wona seeɗa. Inchallah, ko tooli moɗon, naam. Allah waɗu en fof nani jaɓi. Inchallah. Inchallah. Jeddiɓe ɓen fof, yo Allah hokku ɓe baraaji ɗi. Yo Allah waɗa on jeddi aljanna. Amin, amin, amin. Eyi, waɗa on jaaraama tigi, jama on no duwa jokkude en ɗam. Awa, ko non woni. Seeɗa hay singol ɗimmojo mum. Ko non woni, ko non woni. Kono timi no maakirɗon ni enen jama on fof ko en gooto. Ko non woni. Ɓiɓɓe nene Hawa e baaba Adama. Ko non woni. Ɗum ay ɗum non iwata. Woɓɓe ɓen no dari ni jooni no sapota ɗimmo mum. Teddini kala ka on tigi mariri doole ɓe nanga e sapotugol on tigi. Ɓen no koybita. Alay labiraka ɗum. Ala nafoore. Ɗen Allah ko yo Allah moƴƴinan en hakkundeji meɗen. Inchallah, inchallah. Kala goto kala ko wonde e mum. Inchallah, inchallah. Haray on weltanama, on jarnama fota, yo Allah on faamin en ko wonɗen e janngude, kon arti kan gollitirgol. Haray ko ɗum woni ko ɗaɓɓa kon. Ɓayre yii ben men Adama ko kamɓe wiya wa allama Adama al asmaa kullaha. Haray ko en wakkilo janngen diina kan faamen gollitiren, ko ɗum ɗo woni nafoore ɗan ɗo gurdan. Haray yo Allah o moƴƴina, o malla, o hisina. Haray on weltanama, on jarnama fota. Haray meɗe wiya on, on no koyɗo weltana, eɗon jarna fota, inchallah. Awa, jarama. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, jama on no seenade, en nani ko ɓeɗo maaki kon. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Haray ɓeɗo ɓe seenike kono ɓe sentike, hiɓe wawi kañum kadi seenitoyade. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ɗe wiyaɓe ko tooli maɓɓe, haray jama on no weltana moƴƴa, haray ko tooli maɓɓe inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Naam, ko tooli moɗon koto Amadou Uri, naam. Ɗannine noon radio on few, jentoɗon ka téléphone tun. Yo Allah subhanahu wa taala o weltanoy. Ɗannine radio on, jentoɗon ka téléphone tun. Inchallah, yo Allah on weltanoy. Amin, amin. Amin, amin. Amin. On jarama, albarka, o weltanama. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko tooli moɗon e weltanike Cheikh Mouhamadoul Amine. Ɓe addani en ɗo qissa labaɗo, qissa fotuɗo, qissa ben men Adama. Hiɗen andani hoore meɗen ɓeɗo si arano ka hoore leydi o arano enen kadi en ala ɗo goy. Hein? Haray ɗum ɗo kadi no holla e wondema ko yen eto ɓeyden faamude fii ɓeɗo mawɓe meɗen weltanoɗen ɓe jarnen ɓe. Haray etoɗen kadi anden mamaɓe men ɓen enen kadi. Naam. Hande no fanɗi mo landotoɗa yo o sifanoma fii mamaɓe makko joware mo andi. Hein? Soro makko, soro soro makko, soro soro ɓen ɗo ŋatimma jowma 10. Ɗum no fanɗiri jama on goyi, andugol ɗum no moƴƴi goyi. Allahu. E yiiɗo ko qissa ben men Adama sifa ɗo ka. Ɗum ɗo fof no holla en koye wakkilo janngen. Faamen gollitiren. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe on to? Ceerno Ahmad, wonɓe Kaliya. Naam, ko tooli moɗon Cheikh Ahmad. Ɗo jam ɓe nguure men. Alhamdulillah, naam. Allah waɗiri jaabe moɗon, men a hoytini on tigi, noppi on tigi. Machallah, machallah. E weltanike Allah subhanahu wa taala. Allah waɗiri jaabe moɗon, hesina ɓe nguure moɗon. Amin. Yo Allah waɗan en ɗum en fof. Allah waɗu mimbar mo, mimbar o janna. Allahumma amin. Amin, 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 amin. O weltanama. Inna, inna sina ahwatana. Inchallah, inchallah. Amin, amin. Amin. Amin, amin, amin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Amin. Amin. Anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Amin, amin, amin. Haray miɗen hon faala hendade numéro ceernoɓe ɗon, inchallah. Inchallah, haray ɓeɗo ceernoɓe ko weltanaɓe, duwanaɓe, jarna, haray min jonna on numéro on ka sakkitode ɗo joni, inchallah. Inchallah, amin. Barakallahu fikum, jazakallah khair. Amin, amin, amin. Wa jazakumullahu khairan, wa barakallahu fikum. Haray weltanama, on jarnama fota. Haray ko tooli moɗon kadi e émission ji haray ɗiɗi. Haray hiɗe weltondirani, inchallah. Jama on no senade moƴƴa, Oustaz. Haray ko honɗum marɗon ko maka noon ɓe musidɓe ɓe tawata haaju maɓɓe ala e janngugol diina. Naam, Oustaz. Haray yewtere men nden ɗum, ko wasiyagol jama on, yo jama on janngo. Ko ɗum si ɓe iwa e niwre. Me leddu ɗum. Niwre naatata aljanna. Leddu ɗum, e leddu ɗum. Ko henere naatata aljanna. Naam. Baaba Adama, ko gandal ngal o attina. Wa allama Adama al asma kullu. E leddu ɗum, Oustaz. Jooni noon. Hannde ɓiɗɗo ɓen wona janngata. Ɓiɗɗo ɓen wona janngata. Ko yo en janngu si annden. No wiiruɗon non, a janngen, annden fii me'en. Pellet no. Annda, gono maakiɗo non buy, annda hay manta, hay ben mum. Ɓii ben soro mum. Annda. Si anndi haa fayda ko hay soro mum, alaa, annda ko feƴƴi ɗo. Si ɓelle araano ka aduna ɗo, harayno alaa ɗo. Harayno alaa ɗo. O tigi annda, annda ko honno wonirnoɗen. No woni. Ko honno diina kan jokkirano. Enen kadi annden sifa mawɓe men woɓɓe ɓen goo e wakkilinooɓe ka diina. Naam. Enen kadi wakkiloɗen. On jaaraama. Jokkiren noon ko ɗum ɗon nafata en e goonga on. Jokken janngen. On jaaraama albarka. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Cheikh Oumar, hiɗon e jam? Cheikh Mahmoud, naam. Ko tooliiɓe mooɗon Cheikhuɓe Madina, naam. Amin. Amin. Amin, amin. Naam, amin. Haray ko mi faala lantaade ɗon ko ka ɓe janngi ɗon. Naam. Kono ɗa taw, wa sawwalat lahu nafsuhu qatla akhihi, yani cuɗani mo wonki makko e qatla akhihi, wargol siɗɗo makko, fa qatalahu, o wari mo jaani ɗon. Yani na seytaane, ɗum ko cuɗani mo ɗum ɗo ko wonki makko, ko lamndal arana ngal ɗon. No yeeso ɗon, fa asbaha minan nadimina, ko honɗum o ninsunoo ɗon? Wargol, ko honɗum woni ko o ninsi ɗon? O wari mo ko kako, no ara ɓe lanndi ɗon. On jaaraama. On jaaraama albarka, naam, on nani Oustaz lanndal ngal. Inchallah, naam, Oustaz. Ɓe wi'i, ko wonki makko kin, tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi. Naam. On faami? Hannde kadi, wonki kin ƴetti mo, ɓay oya jaɓanaama, kanko jaɓanaaka, seytaane on, naam, o seytini. On faami? O wari siɗɗo makko. Naam. On faami? Wonki makko kin cuɗi mo, yo o waɗu ɗum ɗon. So o waɗi ɗum ɗon, haray oya resataa mo. Allahu akbar. Ko o waɗi ɗum. Naam. On faami? Ko wonki kin, naam, alaa pos. Naam. On faami? Question ɗimmo on, ko honɗum o ninsunoo? Question ɗimmo on, ko honɗum o ninsunoo? On anndi toujours ninse ka arata ɗon. Ko tuma feƴƴi. Naam. Hara tuma bone waɗa. Si ndiyan ɗan hibbi nokkotaako. Naam. Ɓay o wari siɗɗo makko on, naam, o ronki anndude no gerdira. Waalotaako ɗon tun, o accata o ronki arde. Ko ɗon Allahu lanɗo gooto on neli colli ɗin, hollugol mo ko honto o watta ɓiɗɗo, ko honto o watta mo. Naam. On faami? Hari sabu, hari o ninsi ko honɗum o waɗanno. Naam. No woni? On faami? Jaaraama. Allahu lanɗo gooto on ko neli nin ɗon, colli ari. Naam. Ko on tuma o surri, o heɓi anndude ka o waɗa siɗɗo makko. Naam. Hari o ninsi ko o warani mo. No woniri? Sabu, naam, o anndaa ka o watta mo. Naam. Donc ko warani mo ko o ninsi. Ko ɗum. Jaaraama albarka. On jaaraama Oustaz, hara o weltanaama, on jarnaama fota, haray musidɓe julɓe tedduɓe. Ɗum ɗon no holla en dey ko en reeno rentoɗen moƴƴa e piiji ɗin. Naam. Haray alhamdulillahi rabbil alamina hewti fayda ka wonɗen e waynondirde. Haray wano gelorɗon non, ɓee ɗo ko karamokooɓe meɗen. Haray inchallahu en aray maakude numéro ji maɓɓe ɗin. Haray fii waawon ɗi marde, waawon ɗi jogitaade. Lannde goo no ton ɗe heƴataa ka mawduu ɗo. Haray ko tooli mooɗon inchallah. Haray min ko mi musidɗo mooɗon on no, on Mouhammad Julde Diallo, jibinannde Bañan Laɓe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service e laawol kisal. Haray nodde e oɗo service wallindiren no janngiren, wallindiren no faamiren ka ɗo diina. Numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray ko tooli mooɗon ka laawol kisal, ko tooli mooɗon ka Bañan Technology Service. Haray naam Oustaz. Haray honno wernen ɓee ɗo maa ko numéro mon on, kono noon ɓe sentike maa ke numéro mon on, Oustaz. Haray Cheikh Mouhammad. Naam. Haray ko min Mouhammadul Amin Ibn Abdul Aziz Ba. Naam. E no wiirɗen noon, jibinaaɗo Kaytun Teba, naam, Kulliyatu Da Usuluddin. Inchallah. Haray wonɗo Conakry ɗo. Naam. Haray toujours numéro an on. Naam. Ko 622 21 11 98. Inchallah. Ma sana ɗum, 620 44 30 80. Naam. Ɗiɗo fof ko numéro ji an. Inchallah. Haray toujours ka dorosuji. Naam. Kañum kadi no udditi. Inchallah. E ka darsuji Alhaji Mouhamadou Lamine Ba. Inchallah. Ɓe ndaaroyi ɗum. Haray inchallah, haray ɗon kadi no udditi. Kala faalaɗo janngoyde o, inchallah. Inchallah, inchallah. Haray ko tooli mum. Inchallah. Haray ko non ɓe makiri non, haray ko tooli jama on kadi e durusuji maɓɓe ɗin. Haray so on noddi numéro on, hiɓe waawi o wallude no janngiron. Ɗum ɗon kadi haray hiɓe eɓɓanani en ɗum kadi ka wonɗo o, ka wonɗon hiɗo waawi noddude ɓe. Haray tigi tigi on hiɓe eɓɓani ɗum moƴƴa. Ɓayri ɗon geli duuɓi heewɗi ɓe ɗo no janngude Arabie Saoudite. Ka ɓe sentino kadi ko ɗum ɓe jokkani en. Haray kadi ɓe eɓɓani en kadi ganin tinga fii wallitagol ɓe ɓe tawata ɓe ɗo wona takko maɓɓe woni. Kono ɓay haray ɓen tigiri haray honno no ɓe janngirta non no waawa waɗeede takko maɓɓe. Haray ɗon kadi hiɗe weltaniiɓe, ɗen jarniiɓe, ɗen tolniiɓe ɗon kadi. Haray ko ɗo wonɗen e waynondirde inchallah. Haray inchallah haray honno ko la mawno kan o etata ko no anndira. Haray ɗum ko ella moolanaɗo. Haray noon en torondiri, en jeejindiri. Ka duhiiɓe o, ka suddiiɓe o, ka fayɓe o, ka mogobaaɓe o. Naam. Mo kala yo eto jannga. Allahu akbar. Mo kala yo eto heɓa ka jannga, Allahu, heɓa ka fiino, suɓa ka heɓa ka jannga, darta. Hi? So no maaki eɗen en janngu, ɓe maaki wo ko en suɓu ka janngen. Wonaa ka bonɓe ɓen janngoyte dey. Wonaa ka yennayɓe sahaaba ɓen janngoyte dey. Wonaa ɓe alaa sella finde ɓen janngoyte dey. Ko marɓe findeeji selluɗi, findeeji kelɗuɗi, ko ɓee ɗoo janngetee e junngo mum. Sinaa ɗum haray on tigi perdii goy. Ɓayra on haray on tigi perdii few. Yo Alla danndu on tigi yahude o janngoya diina, ka ɓe anndaa diina, faamaa diina, teddinaa sahaaba, hara no yawii ɓe. Haray sapeur pompier on ardi e essence. Pullo fof tawi no yewti ƴoogu ka laaɓi. Ko on tigi ƴoogu ka laaɓi. Sa yahii wonde ma, sa noddii ɗo faabo, yimɓe ɓen faabo ma, haa sapeur pompier ari suudu ma ndu no sumude. Si ko essence ɓee ɗo addi hibbi e suudu ndu, hara ndu ɓurta woni sumude. Ɓurta e sumude. Ka sapeur pompier ko ndiyan addata ma gaz ko ɗanninta yiite, wonaa essence ɓe ardata e mum. Allahu akbar. Si tawi noon a yehi a janngoyi ka ɓe moƴƴa, a janngoyi ka bonɓe ɓen, haray an tigiri sa heɓi toon bone ko an ɗaɓɓani hoore ma. Allahu akbar. Haray ɗum ko en watta yila e ɗum kadi. Jazakallah. Kono noon wakkiloɗen janngen. So en janngaali diina kan en faamataa ka few. Allahu akbar. Few. Ɗum hoyɗataake, ɗum finataake tawee no waawaa. Haray en torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah on faamin en, yo Allah on arsike en janngugol ngol faama gollitira. Haray waɗana en du'a, inchallah. Cheikh, en torki Allah, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴo. Amin, amin, amin. Yo Allah lanɗo gooto waɗu barke radio o. Amin, amin. Jom radio o. Amin. E waɗɗo e journaliste jo, amin, ɗum valli. Ɗum falli wonɗo takko men ɗo, moƴƴi fallondiraali. Waɗɗo fof no faamondirde. Inchallah. Allah yoɓ mo ko ɓuri e moƴƴude. Amin, amin. Yo Allah lanɗo gooto on yoɓu e heɗiiɓe ɓen fof. Amin, amin. Ɗo o ka yaasi o fof, yo Allah yeɗu ɓe jannatul firdaus. Amin, amin. Ɓe laawol kisal kadi, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude. Amin, amin. Ɓe buy ɓe siifude en, ɓe siifude en, ɓe wakkili. Yo Allah yeɗu ɓe jannatul firdaus. Yo Allah waɗan ɓe kisal ka ɓe woni o, ka ɓe woni. Allah hisin ɓe. Amin. Kala ka ɓe woni, ya Rabbi. Amin, amin. Okkoray no waɗen aduna e laakhira. Amin. Yo Allah addan en ɓuttu. Amin. Yo Allah dandu en satteende. Amin. Yo Allah addu neweende. Amin. Yo Allah lanɗo gooto moƴƴin fii men aduna e laakhira. Yo Allah okken du'a jaabiiɗo. Amin, amin. En torki Allah ballal e faabo. Amin. Kala ko nafata en, amin, nafa julɓe ɓen e leydi ndi, amin, yo Allah waɗ ɗum. Amin. Kala ko lorrata, amin, yo Allah pottin itta men. Amin, amin. Okkoray no waɗen aduna e laakhira. Amin. Yo Allah lanɗo gooto yeɗen jannatul firdaus. Amin, amin. اللهم إنا نسألك اتباع سنة نبيك في كل ما جاءنا به، ونعوذ بك من اتباع ما لا ينفعنا ولا يضرنا. آمين. واغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات كافة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك. إن شاء الله.